I'm here before you to inaugurate the Committee for the Implementation of Livestock Reform. dow anniya mako ha wawtuki ɓilla fesuki nyamdu ha lesdi Nigeria waɗi ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ha tiggi komitiwa andiranga Presidential Committee on Implementation of Livestock Reforms ngam mo'itingo hawtade be waylugo shanu durngol igangol eggudu bowangol yagongol jamanu wato rancing hunde bo nde gwamnati wi wallitan waynaɓe be remoɓe hawtade be filoɓe dow ko larani kare ndemri fuu ha lesdi ndin. Tinubu be hoore muɗum on laati ardiɗo komiti man nden o meti ardiɗo hukuma hakkilanki ciɓol ha lesdi Nigeria ɓoymajo wato Professor Attahiru Jega dow darnde na'ibijo mako. Tinubu wi nasaraku komiti man tefi wallinde be kawtal hoore wakili en komiti man ɓe ɗum supti iga wakkere gwamnati mobgal lesdi be filoɓe be gwamna en diwe hawtade be ummatore lesdi Nigeria. Nonnon bo Tinubu wi wala siyasa ha tiggugo komiti majum. And we appeal to remove every taint of partisan politics from it. Iga haɗo miɗo tora on fuu moɗon ittenumo siyasa ha kuuɗe komiti ɗo. Mi ardanan komiti man dow darnde am ardiɗo lesdi. Mi meti Professor Attahiru Jega dow darnde na'ibijo am. Ɗo na lamaru siyasa on sam, ɗo ɗum lamaru wallitiggo ummatore meɗen on. Ɗo ɗum lamaru lesdi meɗen on. To mi tawaka Professor Jega arda ngam tabitingo anniyaji komiti man hebbitinama. Jega will preside and continue to promote. Komitiwa man tiggama ha jawleru fada wato State House Council Chambers. Ha yake tiggugo komiti man on bo Tinubu majum yetti ardiɗo jam'iyya APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje be yembugo supta maskiɓe kanduɓe wonɓe ha nder komiti man. Ha ɗon on bo Tinubu wi ngam sattingo wakkere durngol ha lesdi ndin gwamnati mako tiggan hukuma ngam hakkilango shanu ngaynaka. This presents a unique opportunity also to delineate and establish a separate ministry called the Ministry of Livestock Development. Hawtade be cafol maskiɓe joɗiɓe haɗo hokki en bososel mangel ngam tiggugo hukuma hakkilanki ngaynaka noddetenga Ministry of Livestock Development nga hokkanan en nyawtoɓe dabbaji meɗen wato veterinary doctors wallinde ha waɗugo biɗitol hawtade be wurtingo awdi dabbaji boɗɗi wato cross breeding ngam waddugo ragare mbarotiral hakkunde waynaɓe be remoɓe. Stop the wanton killing. Tinubu wi to Allah muyi be wallinde gwamna en durngol fina tawawol dole wayla ngam omtugo ɗate gaddanoje waynaɓe be lesdi meɗen jaynitare. Nonnon bo Tinubu wi ministajo hukuma kiita wato Musta Latif Fagbemi tabitinan ɓillaji ko larani didaɗi wakkere durngol fuu ittama. Ha yake ministajo fasaha Dr. Bosum Tijjani wallitan be hoytingo kuuɗe hedi fasaha jamanu wato automation. As I said from the beginning, with you, all of you, the solution is here. En godi fasaha en taskitani kuuɗe. Mi wi on ha fuɗɗam bayanu am dow be wallinde moɗon on fuu haɗo ɓillaji durngol wawtama. Kala didangol ngol faddanta en heɓugo nasaraku fuu ministajo kiita ɗo haɗo. Useni waɗu ko handi. Ministajo hukuma hetango gwamnati cede majjinteɗe ɗo haɗo. Hetan hukuma ngan cede. Nonnon bo ministajo cede ɗo haɗo. Waɗu dabare wurtinango hukuma man cede.
and finances here as well to work hard for the money. Kanko ma yake o wolwanno Dr. Abdullahi Umar Ganduje yetti Tinubu be jaɓugo hutinira be shawaraji mo'itingo shanu durngol ɗum maskiɓe dokki ha hawrinde nde o hawti yake o ɗonno dow korowal gomnaku diwal Kano ha nder lewru February rowani. Shawaraji bo ɗiɓe gaddani Tinubu on yende 28 lewru Septemba hitande 2023 man. Iga sare laamu lesdi Nigeria, Umar Aliyu, Kode Radio International.